assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe ene wayno kadi en garti kadi e windande men hande noon eɗen janga alkule 5 ala ko wonɗo ka jangano sabu mi hollinomo alluwal alkule mawɗe mi hollinomo alluwal alkule tokose nden noon ko ɗo jawata famde ko jangunoɗa ko ɗiggi walla ɗiggani sabu mi winomo oɗo woni paa mawɗo mi winomo o woni paa tokoso wadde andi ko jangate e paa gasi so wayini ko paa mawɗo so wayini ko paa tokoso ɗo noon ko ra mawɗo ko ni wayata ra tokoso ko ni wayata wadde ko ɗo janguɗa ra mawɗo e ra tokoso ko ɗo janguɗa ra mawɗo e ra tokoso ra mawɗo nani ra tokoso nani ɗo henne ko sa mawɗo ɗo ko sa tokoso wadde a gayni ko jangate e sa ɗo ko ta mawɗo ɗo ko ta tokoso wadde ko jangate e ta a gayni ɗo ko wa mawɗo ɗo ko wa tokoso wadde a gayni ko jangate e wa wadde pamɗa ko ɗo wiyete paa mawɗo ko ɗo wiyete ra mawɗo ko ɗo wiyete sa mawɗo ko ɗo wiyete ta mawɗo ko ɗo wiyete wa mawɗo ɗone ko paa tokoso ɗo ko ra tokoso ɗo ko sa tokoso ɗo ko ta tokoso ɗo ko wa tokoso ɗo so ɗiggi kadi ne wayno jangde ma ɓeydima yawde alkulɗe tan mbawata ganda no ɗe mbiyete ganda no ɗe bindirte sa wawi haalde ɗe a wawi windirde tan kadi hikka si ko ɗemgal ma ngal kalata heddi ko bindugol jangata wadde hande eɗen jangi ko wiyete paa mawɗo eɗen jangi paa tokoso wadde ɗo woni paa mawɗo paa tokoso en jangi hande ra mawɗo e ra tokoso en jangi sa mawɗo en jangi sa tokoso ɗo en jangi ɗo ta mawɗo en jangi ɗo ta tokoso en jangi ɗo henna wa mawɗo ɗo ko wa tokoso wadde alluwal ma nan ɗon ƴetta kuɗɗol ma e carnet ma mbañitoɗa jangga ɗigga a hoolaki hoorema ƴeew bawɗo ngal ɗakkoɗa sara makko omo holluma omo walluma han jiitangal a ronki yiide man walluma e maggal noddu en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li ngara cagguira saggere ma a saggani ɗum jinmi allol ma nan ɗon ƴettu wanjito jangga ɗigga jangga ɗigga jangga ɗigga o ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yaya li kawla Sénégal alhamdulillahi bil alamin on jarama wa salam